anndi o. Acciti o. Ko ɗum waɗi grand? Accitam fii Allah. Fatima, accu ko wonɗa waɗde. Aɗa honno, seeɗa anndi ɗa. E grand, ta jogo lan nan fii Allah. Sa fijina ko ɗo min mi lannay ma. Miɗa waawi lan lannude. Min grand sa fiji. Ah, waɗu ni modi. Mi annda o, habbo lan fii Allah. Ndaari goɗɗo no way fii Allah. Ndaari buuju maaniru no way fii Allah. Min mi waawa nande ɗum. Ɗum ɗo mi anndaa ma kadi. Accu fii Allah tawadde fii Allah mi jiiji ma. Mi anndaa ma. Si mi anndaa ma le. Non, non. Piiji toon fof alaa problème. Min biro an yewtii lan. Ko min ummino hiɗu ma fii mariage entre men. Min piiji toon fof. Ta ndaaru ɗum ɗon. Ndaaru ko woni kon entre men. Lan hiɗu ma moƴƴa non. Ta wullu. S'il te plaît, jaafola. Koye goonga wonɗa. Ka ko, ka a ɗaɓɓitay lan tu woni, parce que ɗa anndi an tigi, an e on, on yiida, o yaada, wol lan, s'il te plaît, chérie. Fii Allah. Qu'est-ce qui ne va pas? Nanu ko mi haala ma, ko mi wii ma ko on mi hiɗi. Ko on mi faala. Entre men on, ça va. Ko on ɗon mi hiɗi. Ko on ɗon yiɗɗa? Ko alaa fuu meelan hiɗi mo. Fitta lakkere, fitta lakkere nden taw. Anndi min, contrat ji Muntagaɗi mo ɗum ɗo welirta lan quoi. Mais ɓay ɓe araali, mais ñande ɓe ari, ñande ɓe ari, on tigi welay, moƴƴano. So. On tigi welay de. Ɗo no gasa, ko tan, ko programme o no ɗon, no gasa o waata. Yaltini tankere kaalisi nde sende. Yaltinani en ɗiɗo. Ye, ɗon hawji ba. Ko waɗe doy. Mene mi annda, ko njanngu ko wuli ɗon kun tappete. Ka. Anndi mais ciko fune on ka camion. Wa ciko fune on camion. O, no hawjandi mbuɗi on. Ɓe heɓi ko watto kadi. Mais cindu ka camion. Wa en ɗo setonji men ɗin ko. Ko jelu. A waɗɗo no ɗuyirano no wowirno mo kala ɗo ko ndaara ko jelu ɓe jonni. Ɓay grand jo yoɓuɗen 20 000. Jelu? 20 000 o yoɓuno en. Na noon fii konko jippinde noon yoɓi en 20 000 ka. Ay, ko goɗɗum ngo yoɓi en 20 000. Lay ndema o yoɓuno en 20 000, lay ndema en. A ñande mi yewno mi haalidi e makko. Ko 20 000 francs yoɓuno walla ko 35 000? Accu mi, accu taw mi haalna mo. Camion ngal ko arno yonterande mi négocier affaire ngo jelo yoɓuno en. Ha? Ko 35 000. Nde ñande o yoɓi en 35 000. Sara. Nam ano ko maaro kono jippinde ñande kadi. Accu ko waɗata men ni. Minen men. Kono fallon, kono fallon wiide jooni. Yaltini mbuuɗi. Yo yaltin mbuuɗi, min ko ɗum ɗon mi waawi. Non, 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 minen mi waata jippinde ko maaro kon fof. Tan yaw on tigi waawi fi Allah. Kana haray ɓay haray ɗa sikkude ɓay haray ko men rondotooɓe, ɗa sikkude haray hoore amen nden ko porte bagage. Non, min kay haray ko min hoore an nde woni porte bagage. Yaltini mbuuɗi. Yaltini mbuuɗi quoi. Minen mi waata jippinde. An sa yalna mbuuɗi men furiyete. Parce que minen a waata men wolande ɗum ɗo men hoolo. Calcule. Mi jonne mbuɗi. Mi jonne mbuɗi ko. Parce que mbuɗi ma senno ɗo fof ko gootum. Mbuɗi on bokku pete. Mi jonte jooni. Ko 35 000 ɓe duwa yoɓude fii ko cippinɗen ɗo. Na nde fuɗɗiɗen cippinde. Ande men fuɗɗi cippinde anda wiide men ɗum. Jogi 5 000 ma. Adi mbuɗi. Hombo ronto o bagage ɗo fara ko fii 5 000 francs. Min hara mi huɗa. Fii 5 000 francs o bagage mum cippini ɗo fof. Ene, jooni ko ɗum faalɗa? Ko ya tigi. Wona ɗiɗo yoɓaɗen ko 35 000 yoɓaɗen. Gooto kala min koye jaɓɓo ko 5 000 francs hendoto partage en ɗiɗo. Ko gooto kala min hendoto 6200. Sara. An ko honno wonɗa ni? 6300. A wonata lanɗo. Wata wattu min feetuɓe quoi. Gooto kala ko 6300. Jooni a addi mbuɗɗi. O hendo 6400. Nangi mbuɗɗi sende na, nangi. Ta sikku noon min lanndotako Muntaga. Jooni ɗi sikku sende. Wota sikku min lanndotako Muntaga nan. Iyay lannduɗo mo. Jooni may lannduɗo mo. Sidi andi ko honɗum? Jooni may meƴƴi mbuɗɗi nge makko tuma laabi o billahi. Mi fenantama noon. Jooni ar, jooni an nangala. An non ko anda Sara moƴƴa. Min ko min ɓuri mo andi. Billahi. Dari, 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 dari. Bari. Darawa. Billahi en sey kali ji faw. En sey kali ji faw. Jooni ƴetten mbuɗi goɗɗo. Andaari. Jooni ƴetten mbuɗi goɗɗo. Nayi no mbuɗi. Jooni jogi. Andaari da ƴetti mbuɗi fof. Na man ɗum no mbuɗi manifeste ta kadi quoi, a faami? Wayo. Anda amen kuppude mbuɗi. Jooni a hendo ɗon, jooni a hendo ɗon ndiɗo. Jooɗi, jooɗi. Mari ɗiɗo. Jooni a hendo ɗon ndiɗo. Jonni men mbuɗi. Si mbuɗi ngartaade on memataade. Ah, ɗiɗo hari no affaire. Jooni a fewjata. Bimbi ko hari o ini ɗon 1 franc o mara. Ɗi ko on toyi, ɓay ko enen ngoni ɗo. Jooni si mbuɗi ngartaade on memataade ɗo. Yaltini mbuɗɗin. Wayo. Yaltini mbuɗɗin. Menen ayro. Ɗa andi sa golli, lakkira ma do. Jooni ɗon oya. Joni timen mbuɗi. Oya tuma kadi, oya tuma kadi. Ko Marwan adduno camionnette tun, ko min cippini. Ko ni o anno, nde ñande ala tan, ko ɗon kuppuno lambu. An 10 000 francs mi famini mi yiya. A fenay, poso way ɗayna lan ɗuma. An ɗi mbuɗi do a kuppede, an ƴetta mbuɗi fof watta haaju ma. Aɗa sikka ko men feetuɓe. Kana aɗa sikka koye amen ko men porte bagage. Addi mbuɗi ma, addi partage. Jonni timmo mbuɗɗin. Ay, partage, partage. A ƴetti mbuɗɗin ɗo mari ɗayna men ɗo partage. Permis manuɗa, jogiɗo. Iye, jaɓo heɗoɗa mo, ha o gayna. Ɗum humpa ko ɗum woni waɗde, ko ɗum mi humpa quoi. Jogiɗo. Abbo, abbo taw. Ɓay min on kala mari barki. Mi annda noon ko mbo huɗa. A waɗe do mi senda mbuɗɗin. He, ko hawju. Ɓay o feeta ɓuri en. Jogo ɗo. Ko adduɗa, o mi jaɓa miɗo heɗi. Voilà, jooni ha mi ɗaɓɓa ɗo cewɗi. Ɗaɓɓa cewɗi. Ko ɗo woni waɗde ko woni wo. Mi sensay. Jooni hin, jooni eyi mi nani. Jooni abbo, abbo. Eyi mi nani. Jooni hin ɗiɗo addu mi ɗaɓɓa cewɗi. Jooni enen yadata. Jooni hin men ɗaɓɓa cewɗi. Sa tampi. Jooni ko enen yadata mi sensay. Bappa, tan alaa ga? E jam ga? No woni kala? A hawti e jam? Mi hawti e jam. No, embouteillage alaa on wa? Min goy a noddanto mi tawi mi yalta mi jooɗo ɗo mi yalta ma gesa. Nena hay sago, ka ɓe alaa ga? O kadi no waalo tu ko ɗon mi acci mi ano. Kaara o yalta. Saga ndo koye fof yiilayno ɗum, ko alaa o sifana ɗo ko haara. Aïssa. Aïssa yo. Kaara o yalta. Eyo. Ari. Woni tun ande ko, ko muraadu ɗo. Woni tun ande ko. Eyi, jam. Nalaa ga? Alaa toon. Jam. Golle ɗe. Alhamdulillah. Yaade seeɗa. Jam. Hewto kumpa. Addi bawa ko laaja. Yeedi kama selu ina bon e YouTube a jaɓaani. Addi bawa ngal ka awa, awa addi ɗum non. Addi ɗum. Jo, jo. Alaa fof no Moussa ɗe balɗe ɗo e. Eyi, jam. Jam. Nalaa e ma. Alhamdulillah. Golle ɗe. Alhamdulillah. Yaade seeɗa. Jam. Hokkondirde e nene ma. Nene hokkondirde seeɗa. Ano ɗum seeɗa. Ɗo ko mi heɓi unité o lan ɗum annaade mi nodda ɓe min yewta seeɗa. A weddito dey. A weddito, a nani? Moƴƴa ko. Awa. A weddito de. Eyo. Kono heɓaade seeɗa golle o. No heɓaade on tigi yawa. Jooni ɗo ko programme ngo. Yanti mi tawi mi yewtu ga yiiden. Yewte moƴƴa. Awa, bisimilla. Ɗo manti ñande ko sentonoɗen fatunde oyanden to, ko to Umar. Ah, Modi Umar, ko minen surreynoɗo, eyi. Mi holluno nde ñande, on yino nde ñande fotowal ka téléphone am, fotowal jiwo go, jiwo danejo labaaɗo. Haalandi ɗon ko hombo min non ko ɓiɗɗo jooma galle am. Eyi, goonga ma, no woni. Ko on jiwo. Jooma galle amen ɓe faala lan okkude mo. Ene. Mi nanaali. Jooma galle amen no faala lan okkude mo fii ko mi tigga. Jooma galle ɗen maayi, kay ɓe faalama okkude debbo taw. Est-ce que an hiɗa ɗo taw? Ko on ɗum wonɗa nani o no fija? Ene gorko. Ko honɗum hanɗin ma fii rewɓe boobo am? Hi? Hiɗa jombi goɗɗo wonaali hay balɗe 4. Ayyo, mi wowlirno. Timmaali hay balɗe 4. Neene an jaara. An ɗaara ɗo ewa men hiɗa faalaa jiwo, hiɗa okkeede jiwo. Surtout kadi ɓiɗɗo jooma galle mum o ko doytataa ɗin mbuuɗi ɗi joƴƴiniraa jiwo. Kono ko sa yi on, on no wawi wa arabujo. Ka téléphone. Ya anndi ka watta, deƴƴino nana moƴƴa kam wonma yiyata. Min a hersintalan ɗo. Nanu dey. Ko honto marɗa ka ittata ka jombira fewndo ɗo? Oya no yehi. A yahata ɗaɓɓita on ndaara si tawi a hettoto, a hettay on. O woye, mi tawta ɗum ɗon. Yo. Mi tawta yo ɗaɓɓitoyon ɗon. Ko mi inni. Yo jooɗo taw haa o annda hoore e binde. O hetta yeeso makko seeɗa. Hi? Ko hay complet on timmukun korka hay yetano ɓorni. Hi? Kono korka kañum arata ɗo e ewirgol men menen haala fii jombi jombi. E hino mo ɗo e ɗe balɗe ka fatunde ɗo. Mi jentor huunde yo ƴettu 100 francs o yoɓanan o ɓeydatanammi ka. Haray mo mari. E hino mo ɗo. Alaa anndude. O honto mari? Anndanta. Hay huunde o jogaaki. O ka ɗe balɗe ko ɗon mi jentiti haa mi ƴawi ka rapidiwal haa jonnugol lan 100 francs. O honto ittata? Ko am accu. On anndi onon bappa, mi fuɗɗoto, mi yewti mi fuɗɗanike on haala, on anndaali hoore binde haala kan, on jaɓi ka tun. Saka on acceno mi yewtan ko mi faalaa kon, bete anno ko no ƴettitirton. Kono mi fuɗɗike tun haala kan on kutike haala kan on ɗumannike. Saka on acce mi explique ko mi faala on expliquande ko. Bisimilla, miɗo heɗi. Voilà. Accu. Joni ko on ɗon ɓe faala lan okkude fii ko mi tigga. Parce que ɓay ɓe yii oɗa waɗi lan ko waɗi lan kon. Depuis ɗum ɗo muusi ɓe satti e maɓɓe trop. Hayre no yurmi. Ɓe inni jooni, ɓe faala lan okkude on jiwo maɓɓe ɗon. Ɓe lanndike jiwon kadi, jiwon e ni no yiɗi lan. Min kadi mi nila yiɗi mo, min yewti haa fayda. Ko ɗum woni min faamondiri. Ko mankani lan ni ni wo. Ko ɓay haray ko onon mi mari ɗo ko wonana lan représentant. Go ɓe yi'u dow goɗɗo ɓaawo an. Hey, wona hey, gorka, wota jiiɓo jiiɓa men nani. Accu. Hoore binde haala. Ɓuraa ko eɓɓuɗaa ɗon kon an a hi'ii jiwo no inni mi anndanaama toon no faalama. A faami? Menen men faamii no neeɓi ko ɓaƴƴinɗaa ɗon kon. Hes. Ko men inni. Jooni honto ɗi wonɗaa ƴamire ɗi ma joɗɗinaa? Ɓen ko bonki won ma hollude. A faami? O anndaa ɗo. Iɓe anndani hoore maɓɓe pullo Fuuta. A yiyee mo kanko tun waɗi kilo tun kono hara ko kaññe iwtiri ɓaawo ma. Na non o. A faami? Ɓe faalama nanngude nanngal gabol. Jooni awa hollu men ɗi wonɗaa yawde ƴamiraaɗi. Voilà. Hollu men ɗin ɗon. Adduɗi ɗo, waɗaaɗi ɗo. Kono welaɗaa rewɓe, a jottaako taw. Jooni ɗum ɗon fof en ɗumannoyto on suman siɗɗo. Tuma ɗumanni o ɗum ɗon. Jooni. Tuma ɗuma alaa e ɗumanni honto? Accu. Kori accu. A hunna, mi jaɓaali. Mi ɗoytataama hay teppere toy. Ɓay ko a hersinan ɗo faalɗa. Min noon a hersintalan ka diwal ɗo. Bappa, mi torike on, mi jeeji on. Ko yon ɗuman, ko yon déplace ɗo tun. Mi yaha mi hollindira on e Neene Hajja, parce que ɓe inni, ɓay na fii min tun kamɓe tun ɓe ƴetta jiwoɓe o kala o fof ke ɓe yiɗa, ɓe yiya mawɗo am ɓaawo am. Jooni noon ko ɗum ɗo waɗi silan faala ko yon yo présentano ɗon lan. Ɓe annda hin, min kam miɗo mari mawɓe Dakar ɗo. Ɓay na nenen iwata la Guinée seyno ɗo fii ɗum ɗon, ko ono wonani lan ɗo. Mi noddu ɗum nena mi explique ni, ɓe inni bappa ma no toon. Min mi yaha mi yiida e bappa. Hewtata toon. Woni, naafi min añante woni, min maafi. Gorka, hannde ko min yeli wo. Ko yono ɓiɓɓe amen ɓe yo ɓuru min. Ne. A faami? Kono hersa moƴƴa yo boobo am. Min aanane min maapi ɓay min alaama hiirude goɗɗum. En yii oɗa ka rewni en ɗo. Miɗo tori Allah yo Allah okkore ko ɓuri e mawnude wondan ma nafa e barke Allah la ko okkora boobooɓe julɓe ɓen fof. Allahumma amiin. A nani? Kono neene ndaaro haa moƴƴa. Wota hersin en ɗo kadi tawi yahu ɗo tawa. O yummiraawo ko faalaa en ko waɗugol ukku ngara hiiren nanngirgal. Ko ngayka o wonma e asande annda. Ko an noon anndi no wondirton ton ɗo, min hokkuto tun woni min wowla. Sa wi'i noon ko bee, min jokkete. Ɗum mi yahay. Ko menen marɗa. Mi wowlata hay gattu wahidun. O woye, e yaata toon taw o wowlata. Accu. Ko en toro yo Allah taw hara ko ko moƴƴi. Ɗum naa ka gasata. Gasay, inchallah. Baba, jooni min mi faala on duƴon seeno tintuɗon e Neene Hajjay. Mi yahay. Ɓe ɗiɗi ko nge dartano e. Mi yahay ɓayna ɓe waɗay lan goɗɗum naa mi ñawli ɓe, mi yahay. Min ko ɗum ɗon mi faala. Awa gasi. Mi yahay. Mi yehi mi hewtoya. Awa. E wonta seeɗa, wulnana en bete ataaya. O wulni lan ɓernde nde. Jooni mi yaw mi hewtoya. O wulni lan ɓernde nden, ɓay ɗo mi alaa ɗa. Ɓe jogii ɗo 1000 francs, okkolam ɗum an no ɓeyta. Ko hay ndu boobo seekata mi jogaaki. Hiɗa ardi ƴamal. Hiɗa innude kadi yo mi okkore 100 francs, e ɗe balɗe a jonnanno 100 francs. Yo heɓa paasi. Le mo heɓa paasi. Yaw ƴetta ka bitiki ɗa haa mi yaha. Aw, yone en ɗe balɗe ceerno. Allah waɗu barke ma, miɗo happi ma nani. Wattangol hila. Sa yi o no yurminkinoo ɗo, miɗo habbi mo. O woyi. Onon kadi, tore yo Allah taw hara ko sahaaba moƴƴo. On faami no gasa fof wonata gootum. Toroɗen Allah taw hara ko huunde moƴƴere. Ɗum laatataako. Hatta laato. Laatataako. Mawngu Allah ngun no ɓuri ko woni. Anndi hiɗon soomodi. Min soomata ko hiɗon soomodi de. E ɗe balɗe mi nanno hiɗa woola ɗo téléphone, tawi kanko nodduma. Hiɗon soomodi. Ah, mi hettoto. Hiɗon soomodi. Kono noon, mo jiiɓi o yaray. Amin ñaanay. Si tawi o aray haa ɗo tawa ino min min soomno ko ɗo mi tawa diyo, yo Allah moƴƴi. Ah, Elja, wayi lan noddugol. Non, bébé, t'inquiète. Anndi, c'est que fewndo miɗo heewi programme ji te trop. Miɗo chargé, chaque fois yahugol studio, chaque fois yaha répétition, ko way wano noon. Si mi arti hara la ronki, bon, ko ɗum yiyata jooni, hay appel ji goo no woodi, mi wawata ɗi décrochude quoi, chérie. Jooni wonay 2 jours, 3 jours a noddata lan. Elji, ko honɗum woni ɗum? Mais wona hay fus chérie, ɗa anndi min mi Jooni hari wonay un jour, wonta jour hara yiidaali. Kono jooni ko honɗum waɗi? Hay fus waɗa chérie. Fus waɗa. Ta sikku goɗɗum no waɗi entre men. Ko goɗɗum kay. Jooni a noddata lan, wonay un jour a noddata, hari wonay un jour e yiidaani. Si mi yewti ma faame, mi alaa ɓuri ma ka ɓernde an ɗo. Taw ko goonga? Sûr et certain. Min mi alaa sinaa ma. Elji, mi hoolaaki ma de. Non, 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 non. Hoolo lan. A pertide hannde. Hoolo lan. Si tawi hari a hoolaaki lan, ɓaawo. Hoolo lan gila hannde. Mi alaa ɓuri ma. C'est sûr, chérie. A hoolike jooni ka? Eyi. Anndi fii ma, ko fii ma rek. Mais an, hari mi wuldaama ma moƴƴa bébé. Mi ɓurma. Wuldaama ma de. Haɗa wayi lan moƴƴa noon. Mais fewndo noon hiɗa jalbiti ko e aynay. Ah, jooni anndi école on fermi ko ɗum waɗi. Ah, ok, ɗa ko vacances. Ah, mais. Elji. He, he, ko anni, wona mere mi noddi ma haa mi ronki, kono nga décrocha lan. Ko anni? Honɗum waɗi? Mi lanndi ma si ko anni. Elji, ko honɗum mi tawi? Haalanan ko honɗum mi tawi ɗo, fiyare lan. Tawɗa ɗo? Immi, immo ara ga, immo. Immo, arta sai makine. Immo ko. Mariam, jooɗo. Immo, ko mbori. Allah feeti anndi. Haalanan ko, a ko mboni. Min ni ko homboni. Ko homboni mi wi. Lan feeti ko homboni awa. He, ko homboni. Ko homboni min ni. A, seeni ɗo. Anndi, anndi. He, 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 he. Seeni ɗo. He, he, an dari, dari, dari ɗo, he. Seeni ɗo fiyo. He, he, he kan. He, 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 he. Mi adresse ke ma. He, mi adresse. He. Haarana, he. Habbola, he. Mi jo arta tawdan mi ko e kele an ɗo jooɗo e haalgol goɗɗum nani. Ko an woni hombo? Bila mi la, he, o kam. Waɗu doye hoore ma, he. Elji. Akita mi. A watta doye. Akita mi wara. A watta doye. Ka mi haalani. Hey, wan doy, an doy. An mi haalani. Mi e mbiya. An mi haalani. Wonu an. Ibonne etta ma. Akita koy. Awa haali ko mboni amma mi mari haaji mum. Ɗum faala anndude. Ɗum mi faala anndude. Ɗum faala anndude. Haala hen. Ok, daro. Deƴƴinoɗa. Accitan, accitan. Ami accitan. No accitan kam. Ok. Haala. Heña. Mi faala nande heña. Ko faala anndude ko hombo? Na faala mo anndude ko hombo. Ko woni Mariama. Ɓernde an nde. Ɓernde ma nde. Abo mi yaltinan. He, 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 he. Accitimo. En accitalan. Acci, attends, attends, Mariama, an wonta wonɗa, fii Allah taw barmini, fii Allah. Accitalan tami. Accitalan. He. He. Ko ɓernde ma nde nde ngiya. He. He. Mi feerani mi yaltinan. Ɗum na waawi ɗum. Et puis, he, ɗani ko ɗum faala. Mo ɓi clic ma e claque ma fof mo. Non, toi, arrête. Eh, Mariam, poto. O barkinte. Mi accata mo ha o mema ɗo, yeeso an kam ɗo, yeeso an ɗo, mi accata. Chéri, habbo, jiru. An ittu feeti ma ɗo to fusane ɓe. Waɗi, dogo ɗo. Pot. He. An mi heɗata e. Noto lan, he. A haalay ko hombo? A daroto noon, mi haala. Awa haal. Daro. A haalay ko haal. Haal heƴa fiyal hoore ande no musude lan haal tami. O woni Mariam. Haal. O woni Mariam. Awa ko woni Mariam? Eyi. Ko honɗum maana? Chéri. Na mere mi noddi ma ha mi ronki téléphone no waali ɗo ala lante crosude. Chéri am. Ko Allah hollu ma ala yalde. Chéri am. Ko chéri ma. Hey, an dari. A suɓo. Hey, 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 hey. Habbo, habbo, habbo. Wo mi suɓo, habbo, mi suɓo. Landa mo. Wata fillanama landa mo. Suɓo. Suɓo. Ok, ko mi faala anndude ka. Si tawi no woodi yaltoowo partide hannde. Ɓay e naatal taw sakko yalta. Oɗo res. An yaltu. Awa mi yaltay kono mi winday innde annen ko yeeso ma si mi yalta. Mi winday innde annen ko yeeso. Karamo, a jogi karamo. Min ni kala ko yarɗa ɓe innay ko Fatma nangu ma. Mi winday innde annen ko yeeso ma. Mi yata lan fuutennade. Kere ko ɓay anndi a reedini lan ko ɗum wonɗa aynude yo mi yaha. Ko ɓay anndi a reedini lan. Mi lannima tun ko ɓay anndi a reedini lan ko ɗum wonɗa aynude yo mi yaha. Awa a ƴakkay ndu reedu si seeɗen. Mi yaltay jooni kono a ƴakkay ndu. Jooni jooni. A ƴakkay ndu. Accu ɗo. Accu ɗo. Accu ɗo. Mi hawra e makko. O a yalta e accanaama. Mi hawra e makko. O ko ɗo accataama. Gasi men yaade. Mooɓu bagage ma o, he. Mooɓu bagage ma o. Mooɓu bagage ma o, yalta. Yaltana nder ɗo. Mooɓu. Ƴettu bagage ma o. Eyi. Ƴettu. Mooɓu. Eyi. Yalta. Mooɓu. Ƴettu bagage ma o. Immano lan, imma. Sojo on ka yaasi. Mi yiɗa sonko ɗo. Ƴettu. Ƴettu bagage ma ɗi. Mi yiɗata. Elji, accitu mo. A ƴettay, a ƴettay bagage ma o. Mi faalaaka ma piide. Way walle lan. Ɓotto Mariam. Accitu mo. Non, an tamit. Tamit mo, tamit mo. Yo, yo. Yo, yo. Ala fus nder ɗo. Eno, hop, eno. Yo. Accanan. Hop. Mooɓu, yow, yow, ɗum no waɗi o. Mooɓu, ƴettu, alay. Mais Elji, fais doucement. Non, yo yaltu ɗo. Way, on sonjilan way. Jira ko annda hoore mum. Feƴƴito e ka yuruɗa. Mbiɗa anndi fii ma. Salu. Mais Elji, ɗum ko ewa o, o daro. Ko honɗum ni o ko reedujo? An a tewtu ko, o ko feetuɗo. Non, Elji, o, eh. Elji, waaw. Ari, ari, jooɗi taw, jooɗo, jooɗo, jooɗo. Non, jooɗo, jooɗo. Non, wota, wota, eh, an kadi, monina miɗo moni, fii Allah. Non, mi, jooɗo. Wota ɗa honto yareede ni ɓiɗɗo cuwo, ɓiɗɗo goɗɗo. A waɗi lan. Fii Allah, a waɗi lan, jooɗo. Chéri. Elji, tu m'as déçu. Tanano, tanano ko o wolta. O ko feetuɗo, ko ni o sonjirimmi, ko ni o tooñirtammi o. Ayna hara lan anndi mo. Min mi annda o ay. Elji, debbo ma annda honno addirta bagage makko. Jamais mi annda o. Non, Elji, tu m'as déçu. Min mi annda o imam. Elji annda mo debbo addirta bagage makko. Ha o hoɗi ɗo, wona ko reedujo. O fenay. Min mi wawata fende ɗum ɗo, ko jiwo, ko mi jiwo. Mi annda mo. Honno woni sa annda mo jiwo, conci makko ɗi, ha valise makko ñun nder ga hakkunde ma e Allah. Kanko anndi on to bagage makko, maquillage makko fof no nder ga. O fenay. Elji hakkunde ma e Allah. Ah, an kadi ta hoolo ɗum chéri. An hiɗa waawi hoolaade ko arata tun yana ɗo. Min mi hoolike ɗum. Ɓay ko jiwo ko mi jiwo. Jiwo haalantama ko reeduji hara ko fenaade. Chéri o mi annda o. Honno anndira o haa ka suudu ma ɗo? Wona ami he o. Chéri an. Oh, non, non, non. Elji, tu m'as déçu, wayo. Ta min, et puis min ta haaldu yam garan. Chéri o mi annda o. S'il te plaît. Non, min ta memam, ta memam. Mi annda o. Stop. Hey, accu an kadi, ta waɗan ɗum. Non, Elji, accitam. Non, fii Allah, jooɗo, jooɗo, mi explique ma. O accitam. Min jara e ɗum anno, jara e haalde. Wota, et puis wota ɗaɓɓito ni, wota ya wayla bloku ta waɗan ɗum an kadi fii Allah. Min ma ya wayla bloku ko téléphone ma. Ta haaldu ya, ta ɗaɓɓito téléphone na ko. Min ta ɗaɓɓito haaldugol yam, accitam. Oy. Neenaaji. Haray no haaldinoɗen noon, Baffange no duwa senaade ga hannde e dimanche on. Jooni haray ko Baffan ni. Ɓee ɗoo ko sonna maɓɓe. E haray min yiɗuno min yewti fii programme ko haalduɗen ko. Mi tawi min wakkilo ɓe hewta ka onon e maɓɓe tintino wooda ko waɗduɗon fii programme o. Eyi, alhamdulillah. On accii jam toon? Eyi. Ah, on humpitaade famille o? Eyi, alhamdulillah. Ɓe ngoni e jam. Jam tun, alhamdulillah. Anani e. Jam tun, alhamdulillah. Anani e saka on. Eyi, ɓe ngoni e jam. Iwe jam, alhamdulillah. Awa, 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 haray min weltanike on. Awa, awa. Wallahi min weltike moƴƴa non. E wano ñande o yawnoo tawi men ka amen, o futtinani men nde yewtere. Wallahi min ño'uno mo. Ɓay goonga no wi'i wowla. Min hoolanooki ɗum ɗoo laatto. Kono min weltanike on, min weltanike mo kan kadi. Ɓay ko needi makko ndin fertingol laawol ɗon. Min weltanike mo moƴƴa non. Min weltanike on onon kadi. Haray si neene e Hajji Aysa ɗo no mari ko ɓeyda ɗon, haray yo ɓeydan on ɗon. Kono min on, mi weltanike on. Eyi. Ɗo ɓurata saɗe maaji. Mi faami. Mi weltanike on fota fota hinaa seeɗa. Mi weltanike on, mi weltanike on. Ƴetti min ki e nder horde min ɓammaa min ƴetti on hannde. Ko Allah hawti. Miɗen weltani mo fota hinaa seeɗa. Ɗum noon kay ko noon woni, ko woniri noon. Min ɗo haa ko mi hewti ɗo, hari henanaa lan ko huunde wonde waataade. Faami ko fii ɗiɗo reddi affaire ji ɗi. Kono sa yalti e ndi leydi ka fotti e juulɗo Allah, haray fof a heɓi. Haray miɗen weltani mo, weltani Allah, weltani mo waɗi kadi ko Allah kadi. Si Allah jaɓi. Haray miɗen weltondirani. Awa. E min kadi kumpay ko mbi inna o luwi kan ɗo. Mi meeɗaali mo yiirde problème. Min mi meeɗi hiide paykoy, kono hari mi meeɗa yiide sikki kumpay ko mon. Jaaraama. O so iwi ka golle makko, himo ka nder suudu. Si manki ɗum, sa yimo ka yaasi, anndu ko salligagol jooni. Ɗum ɗon ko ɗum o tawi min. Awa gasa. Ɗum ko ɗum o tawi min. Ko ɗum woni miɗo jogori mo was ko ɓiɗɗo am. Awa. Wonde si yehi haa mi yiyaali mo, sa mi nela bisou, min na yehi ndara si mo o ɓiɗɗo am no toon. O yaawi na mo waali nder toon. Ayi. Awa min, ko min inni mi hokkay on. Awa. Inchallah, nani? Awa, on jaaraama. Min weltike. Yo Allah waɗan ɗon jam. Min weltike moƴƴa. On jaaraama buy, o weltanaama onon. Onon ɓuri jaaraama. Ko onon ɓuri jaaraama. Min weltanike on. Menen kadi, ko ɗum ɗo o tawri min. Si a yalti, hiɗa ne'i, a heɓay neene, a heɓay baaba. Haray min weltanike on. Awa, awa. Torki Allah, yo Allah moƴƴinan en. Amiin, amiin. Yo Allah moƴƴinan en. Amiin, ya Rabbi. Mi torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah moƴƴinan en. Ɓay ko fii kam moƴƴi wonde, yo Allah moƴƴinan en. Amiin, ya Rabbi. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وتكون علينا. آمنا رسول الله بما كلمة ما من كلام لا تقول يا رسول الله فريق بين أحد من رسله. قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت ولنا ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Barki Rasul bi haqqi. Barki Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray min weltanike on. Awa, awa. Awa. On jaaraama buy. Awa, awa. Haray on weltanaama on. Nana Dia. Na? Na bijou wino ko hannde dimanche on artata ka kaw makko to. Allah na anndi ko hannde o wino arta, kono mbiɗa anndi ɗum gasoyde o kiikiiɗe. Wondirayno moɗo e bappange. Awa gasile. Awa gasile, lawataako, so Allah jaɓi. Eyi. Huunde laawol. Woni yeeso laawol. Lawataako. Eyi, mbaɗo weltanaani. Eyi, ko moƴƴa noon. Ɗuuɗa. Ɗuuɗa mum ɗuuɗa. Eyi. Jooni noon, kaldu miɗo marno kono fotata ko juulirde ko alay sara. Haray min faala haray bijou alaa ba. E nene mum min. Awa, papa, jooni min kadi yontere hannde ala on. Mi hewti Pikine ɗon, ɓurta yewtude mo. Awa, awa, salli. Yahaade nani? Mi yahaani. Kono on jaaraama. Awa, awa. Mi weltike fota. Awa, awa. Ay, min anndi ko ƴamde kono Muusa. Awa, ko ɗum ko ɗo. Ko ɗo. Nena jaran ɗo de. Awa, awa, ɗo. Yo Allah ɓeydu afiya. Amiin, amiin. Awa, on jaaraama. Awa, awa, on jaaraama.